fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to dondu to jowol rewo to jowol worgo to jal to jofan to silla jongto to sadila to aadi wuure to keeɗele to wudduru ko on takkusan juula ha e nder kenkayri mankasi ha to galle ceerno Aliou ceerno Yero Balla to gijuɗon e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie Mohamed Ali Wulsidi Mohamed gonnoɗo directeur général société Somalek o waɗama e ñalawma hannde o président de l'autorité de la zone France mo Nouadhibou to leydi Sénégal koninkoɓe to leydi Sénégal koninkoɓe leydi ndi ɓe kolli tigui wonde ɓe keeɓi batoji ɗiɗi ummorade e laamu leydi Israël to leydi Mali pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi ñamguji men kewɗi e base uji militaire ɓe base uji militaire ɓe Barkhane wondude e base uji militaire monisma woni lafaji bulaji tawteɗi to rewo leydi ndi to leydi Niger ko commandant Oumarou Namata ko kañum suɓa e oɗo saaha joni o ardina waɗa mawɗo ko waɗa commandant ko fati e dadiɓe zone fati e dadiɓe taw ko jeeɓe fedde 5 Sahel bisimilla moon ketki otodirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي جام غوندادو ceerno Mamadou Lamina Bokara Talla ɓurɗo lollirde ceerno Talla tawateɗo to leydi France jettinduɗo wulango Dieynaba Kane to Hammadi Hunare Amadou Tidjani Talla to Congo Brazzaville Cheikh Talla to Hammadi Hunare Aminata Bokara Talla to Hammadi Hunare Salamata Bokara Talla to Kanile eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe ndendorinaɓe Sinthiou Bamambinaɓe Nabbaji naɓe Kanela naɓe e Wendu Bosiyaɓe Matam naɓe Ciloña naɓe Diourbel naɓe Damga Han Guenara ustare nene mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo mawniɓe hen banggue baniɓe debbo hen banggue biyetenoɗo Aissata Bokara Talla ɓurnoɗo loddirde Penda Djingue Talla o yalti aduna ko ñande talata 2 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to centre Abbas Ndawo mo Dakar ko alarba hanki o 2 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nden tigui o wirnoya toon dendori dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique nulli dowuji men faade dendagal ɓesgu makko kala ɓatake jaam gondaɗo hono Kalidou Demba Pam to Gawdal Fati Demba Pam to Gawdal Abdoulaye Demba Pam to Gawdal ko miñiraɓe duttiɗo Aissata Mamadou Pam to leydi France Marie Pam to dowlati dentuɗi Amérique Tekke Seka ko joom suudu duttiɗo to Dakar Djibi Sambayal Bari jettinɗo wulango go eɓe ngullo dendagal bandiraɓe e sehilaɓe ustare biyetenoɗo Mamadou Demba Pam o yaltiri aduna ko duuɓi 96 eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djibisi ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djibisi ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal donawal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal ceerno Djibisi ko bawɗo halwa moƴƴuɗo riyad ceerno Djibisi ko labɗo reedu newiɗo malaɗo wune ceerno Djibisi ene safra dendagal rafiji hay miskineɓe ɓe ngala hay mbuɗu so tawi e jokkodire ceerno Djibisi ene safruma hano hannirta ni so wona noon tawa ko wonduɓe rafiji ɗiɗi ko ɗin rafiji tan woni ɗi o safrata Allah me o woni rafi gonduɗe rafi hoore ha haɓɓa
walla janowo bargal ko ɓe ɗiɗi tan woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno Djiby Sy kala doole ma poti sa yettimata makko ma heɓ safruji ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe fibroma dogam sita kista rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake e rewɓe deeɗi guttuji ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe maniyu men moƴƴani walla ɓe maniyu seeɗa ceerno Djiby Sy ene yawrani worɓe jippiɓe e leeso ceerno Djiby Sy ene andina dendagal bandiraɓe makko e oɗo saaha joni omo wadde siroji taw ko siroji kespul kala to mbawɗa wonde son jokkodiri on pamodiri duma siroji ma ha yetto e juuɗe maɗa e safruji ma ha jetto e juuɗe maɗa ceerno Djiby Sy kadi ene wiya dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde ha tengte wonɓe nder leydi Mauritanie so tawi an eddima kartal makko ujunere crédit o waɗanma listihar ha cikkama to ko nder ɓerɗo ma woni so tawi ko caggal leydi gonɗa kadi so tawi a jokkodiri e makko haalnimo inde ma tan inde nene maɗa o waɗanma listihar ha cikkama to ko onon baldi ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour mum to leydi Mali omo ari majjor leɗɗe kese pul omo tawi oɗo saaha joni nder base makko toon Nouakchott leggal nettet sara jeere nettet mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy kadi ne andi dendagal bandiraɓe to leydi Mali wonɓe to leydi Mali omo jogui toon pharmacie makko e base makko woni toon ko miñi ko biteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 wonanɓe wonɓe leydi Mali e leyɗele takkiɗe leydi Mali 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya on kadi ne jogui leɗɗe ɓen o aynaɓe leɗɗe nayyi sa jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni jiya nayyi ma bilta hano hannirta ni ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko Keɗtode. Low battery, please charge. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa tati lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abou Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbirno en gardidi kabaruuji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani ko hoorejo leydi ndi alkamisa hannde o sifi décret noon hollirde wonde o suɓima e oɗo saaha joni gardotoɗo zone France mo Nouadhibou ko biteɗo Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed ko kañum suɓa waɗa e ñalawma hannde o président de l'autorité de la zone France mo Nouadhibou kanko Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed noon ko kanko wonno directeur société Somalek woni société kuɓɓam e nder leydi Mauritanie ha alarba hanki o koye nder jonde jagoɗɗo ñalawma hanki o ittuno goɗɗo lomtimo e oɗo saaha joni kanko waɗa directeur kanko waɗa président de l'autorité de la zone France mo Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ina teska tigui e oɗo saaha kala ha tengti noon e lewru mayno ndu woni lewru novembre mayno ndu ina teska tigui ɓeydogol oɗon mboroso biteɗo covid 19 koye nder ndin mbadi noon e ñalawma hanki o e saaha jonde jagoɗe e nder leydi he ɓe ƴetti peeje kayi feere mabɓe noon e oɗo saaha joni ko tukkude uddude tigui école aji leydi ndi kala e université ji tugui kayi ñande nayya aljuma janggo o nayya bowte ha ñande sappo nayya lewru ndu wonde tigui ɗo e balɗe sappo ɓe udda dendagal école aji ɗi e université ji ɗi kala ɓe kolliri noon e kala saaha ma golle ɗe jurnite so tawi kaya mboroso o ene ɓeydi tigui yatirde caggal ene wawi école aji ɗi uddita so tawi kadi ɗum ɓeydi ko yarude yesso ene wawi kadi ɗum ɗon ɓeyde peeje goɗɗe kadi kewɗe ƴettama hen ma en kal hen e nder kabaruuji he ha joni koye on fannu kaddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko o holliri tigui nder leydi Mauritanie
ñalawma hanki o goto alarba hanki o goto ko temedere capanɗe joyi e tato yimɓe fiɗaɓe mboroso covid 19 ɗum noon ko caggal nde temedde jeenayyi capanɗe jeenayi e yimɓe ɗiɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe kolkisa e nder ɓen temedere capanɗe joyi e tato fiɗaɓe noon he yunole trus heeɓi yimɓe jeenayo e lega ko neɗɗo goto butele mitta ko neɗɗo goto noadibo ko neɗɗo goto zoyrata ko goto heddiɓeɓe kala ko nder nakchat to legal nakchat ne to legal teferaka zeyna ko capanɗe jeegoma e goho neɗɗo fiɗa to noon teyareta kono gas e joyo aravata ko sappo joyo legal lixar ko sappo e tato dara naim ko yimɓe jeetato elimina ko yimɓe jeeɗiɗo tousinin ko yimɓe jeegomo riyada ko yimɓe ɗiɗo sebha ko yimɓe ɗiɗo ɓe koliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen ɗiɗo kawri ela dialla e nder ɓe cellanoɓe kadi sappo e jeegomo sappo e jeegom kepti cellal mumen hano hannitini leydi Mauritanie noon ene yaara e oɗo ñalawma hannde leydi Mauritanie ene yaara e ujunnaje jeetati e temedde jeetati capanɗe jeegom e tato yimɓe fiɗaɓe rafi coronavirus e nder ɓen noon hen ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato kepti cellal mumen hano hannitini temedere e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo kawri hen e ladiala ñalawma hanki o noon siftinde on yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men taw ko mboroso covid 19 yooɓi pittali mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhamed Salim Wula Merzoug ko jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccina laamu e jaccinogol laamu noon o holliri tigui wonde kay e oɗo saaha joni holliri tigui wonde ko holliri noon e oɗo saaha joni kanko Mouhamed Salim Wula Merzoug holliri tigui wonde kay yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko kuulala ene haaluji kewɗi ni kaale ko fati e kuulala hirtolelo kono holliri laamu ngu yiiɗa tigui yettade e on nokku ɓe jiiɗi kay e oɗo saaha joni ko dendagal peeje taw ko peeje kese ƴettade ñalawma ay hanki o jonde jagorɗe ko fati e suba haɓade oɗo mboroso covid 19 taw ɗina mesure aji kala ko ñalawma aljuma janggo foti fuɗɗade o yiiɗi ko dendagal ɓesgu leydi ndi kala ne mbawata hormade ɗeɗon peeje ƴettade kam kay gam leydi ndi wasa yaade ko wiyete couvre-feu holliri noon so tawi noon yatirani tawi noon mboroso yatirani caggal walla so tawi yimɓeɓe kormaki ɗeɗon kuule biyade ɗeɗon kuule biyade ko wiyete couvre-feu woni kuulala hirtole ɗo ɗum kadi jombani e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki o alarba hanki o jonde jagorɗe joɗinoɓe alarba hanki o laamu ngu ɓe suuɓima biyeteɗo Cheikh Wul Abdullahi Wul Bedda o waɗama directeur général société Somalek woni société Somalek société kuɓɓama e nder leydi Mauritanie o lomti noon ko biyeteɗo Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed Cheikh o lomti noon ko Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed kanko Cheikh Wul Bedda noon ko kanko wonno meɗino wonde directeur SOGEM o limotono ko en 2015 SOGEM noon ko catal taw kadi ko catal jeengal e ndeɗo fedde witede l'OMVS ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki o laamu ngu ƴetti toɓɓe sappo noon e mbadi kay haɓade cargol oɗon mboroso biteɗo covid 19 ɓe ciifima e ƴetti hen noon fodde ɗeɗon toɓɓe fodde toɓɓe kewɗe no fewi toɓɓe jeetati ɓe cuɓima e nder toɓɓe jeetati noon e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko ɗen toɓɓe yo korme beele kay mboroso covid 19 mo ne wasa sarade e nder leydi he e nder ɗen toɓɓe noon ene nder ɗen toɓɓe noon hollirama tigui nder nduɗo lewru taw ko lewru bowte woni lewru novembre lewru décembre ndu gonɗen ndu ɓe kolliri tigui ɓe kawri kamɓe kala ko fate jonde jagode woni conseil des ministres baɗannoje kala yontere kala alarba dirti wattama kala kala balɗe sappo e joyyi e nder balɗe sappo e joyyi foof ko hen ha lewru ndu maya ko nder balɗe sappo e joyyi kala ko nden wonata jonde jagorɗe ɓe kolliri kadi tafde e oɗo saaha joni tafde goomu e heɗitinde goomu tafdo ngu taw ko rewintoɓe ko fati e alhaali oɗon mboroso biteɗo covid 19 tawa noon nden on sete taw ko sete ministére uji ene mbawa joɗade e kala saaha e kala yontere ne mbawa joddade mbawa kay ɓedde ƴewta rafi o yarata e nder leydi he mbawa humpitde kadi dendagal ɓesgu leydi ndi kala toɓɓere tati ɓeri ndi noon ko uddude dendagal école aji e université ji kala fodde balɗe sappo woni tigui tugui nayyi ñalawma janggo nayyi lewru bowte ha ñande sappo e nayyi ha lewru bowte gonɗen ndu toɓɓere nayyi ɓiiri noon ko ɓeydude hirjunaji ɓeydude hirjinaji e dendagal e nder rendo he kala famminde yimɓe kay ko fati oɗo mboroso covid 19 e hollirde yimɓe kadi no mboroso o wawata rentirade toɓɓere joyi ɓiiri nde noon ko ustude ko ustude kay oɗo saaha joni dawoɓe e nder ministére uji gollotoɓe nder ministére uji kala dawi mumen ustede e oɗo saaha joni e yoga kadi e tara liggoyeji taw ko bureau ji fonction publique toɓɓere jeego ɓiiri noon ko haɓade e falade kay haɓade e falade pottitte moɓum pottitte woni tigui jonde kala pottitte kala
saha yidde lamgu non e oɗo saha joni gele kewɗe podde waɗede kay yo waɗe e mbadi visio de visio conférence toɓɓere jeeɗiɓiri noon e kala saha kadi e kala saha law e kala saha lawƴude e ittude ñonkoto e yoga e nokkuji taw ko nokkuji biteɗi place uji public ko wayno jeeye en ko wayno jumaji e gueɗe mbaɗi noon kala nde wawata lawƴede e kala saha waɗe désinfecté toɓɓere jeeɗiɓiri noon ko hadde dendagal battuji e moɓodiri e seppoji kala ha ndo lewru ndu ma kala ɗum noon foof koye yidde kay taw kadi ko moɓodire walla batuji ɗi pottitte ɓe gona essentiel woni tigui ɗi kewani fayida no fewi ko ɗeɗo toɓɓe jeetati woni ɗe lamru ƴetti oɗo saha joni gam kay mbadi falade daɓodiralla oɗon brosse biteɗo covid 19 ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar so nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollodiɓe makko ɓe kolliri tigui ñalawma hannde o caggal nde ujunere capanɗe joyi e tato neɗɗo kolki sono e nder waktuji nogas nayyi sakkiriɗ ɗi hen capanɗe nayo e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros covid 19 to ɗum metama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen nayyi piccal capanɗe nayyi e jeetati koko fiɗa e nder ɓen capanɗe nayyi e nayyi fiɗaɓe hen sappo e jeetati ko contact suivi nogas e jeegom heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi ɓe kolliri capanɗe nayo kepti cellal mumen hano hannit ni paati galleji men jeeɗiɗo en tammi no fewi ma ballite to banggue fofago neɗɗo goto hawri hen ladial Sénégal noon yara e oɗo saaha joni sappo e jeegom ujunere temedde ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo fiɗaɓe hen sappo e ujunere temedde jeegom capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannit ni temedde tati e capanɗe tato e joyo kawri hen e ladial e oɗo saaha joni noon ko temedere e capanɗe jeetato e yimɓe nayo keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena to Diourbel maître Malick Sall ko jaagoɗo leydi ɗin kalfinaɗo ko fate ñawoje nder leydi hen o holliri tigui wonde ɓoyata ma Diourbel heɓ tigui tribunal Diourbel heɓ ko wiyete palais de justice mum woni suudu ñawoje muɗum suudu ñawoje mum noon do hinde tribunal des grandes instances woni TGI e saaha noon e saaha kadi e saaha o ɗum noon tribunal o noon koye saaha kay examen budget mabɓe taw ko budget ministère de la justice e saaha kay mo budget waɗeteno examiner ko ɗon tigui kanko maître Malick Sall o ƴetti ɗiɗon konguɗi o holliri tigui wonde kadi ɓoyata o wayata kadi hay Mbacké e Mambey kala ma keɓa cuuɗi mumen ñawiri taw kadi hinde tribunal des grandes instances ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha to Mboro noon yimɓe wuuro Mboro naɓe kolliri mette mumen no fewi caggal kayne camion goto ferine debbo kañum e ɓinguel muɗum alarba hanki o e dow lawol hakkude Mboro e Dakar o holliri on ɓeɗon noon ɓe kolliri noon accident baɗini noon ene pakkiti no fewi e oɗo saaha joni e dow ngolɗon lawol ko ɗum taw ngolɗon lawol bitengol route national numéro 7 ko ɗum saabi noon ñalawma hanki o mbornaɓe kolliri hen mette mumen no fewi ɓe mbawi kadi uddude lawol ngol ɓe kadi tigui ya gatta taw kadi ko lawol route national numéro 7 ɓe kadi tigui ya gatta ko waktuji kewɗi no fewi ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar e on fannu keɗoɗen e dow lawol noon so dow lawol to wiyete avenue Lamine Gueye ko accident musɗo waɗi toon alarba hanki o ɗiɗi lewru bowto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to avenue Lamine Gueye noon en tawi nder commune Dakar mo plateau ko camion kañum toon ne ko camion mawɗo mo ala frein ko kañum tigui gurñi toon yimɓe hewɓe no fewi hollirama tigui ɗon e ɗon suko goto wasi hen fittade mum suko goɗɗo kadi barmi hen barmanɗe musa no fewi waɗi kadi neɗɗo goɗɗo gañiɗo hen hay sinno gañaɗe ne pakki ene hay sinno gañaɗe ne camori hollirama kadi o werla o wawi buɓɓade e otoji kewɗi darinoɗe ɗon e otoji kewɗi moni hen Djiby Diallo noon ko sous préfet Dakar plateau o ari tigui ha to tana o waɗi ɗo jimi e basɗo fittade mum o jimi kadi e gañiɓe he hollirama noon Allah e accident o musde kanko Djiby Diallo noon o ronko hay wawde wadde haalande makko e oɗo saaha joni noon chauffeur camion ene tawi juuɗe police taw ko police halfinaɓe ko fate accident ji e nder Dakar plateau ko alkamisa hande o foti ɓenninede yesso parquet tawa kadi o ɓennirte ɗon koye mbadi ko wiyete homicide involontaire woni wadde gueɗe kamtorede no fewi taw wona tigui e teyede muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen chantier naval mo leydi Israël ɓe livri batoji ɗiɗi taw ko batoji hinde patrouille woni batoji ordoytoɗi jawdoytoji taw kadi ko batoji jawɗi jaaduɗi e jamanu hen bateau goto wiyete ko betba ko navire mo Saldang M5 goɗɗo noon wiyete ko Kashuan
khashwana ɗiɗon batoji ɗiɗi patrouille noon tawti batoji ɗiɗi ɗi leydi Sénégal jogi noon tawa kadi kodi hinde ɗin kala kodi hinde sadla kanji kala kodi hinde wotere ɗina batoji noon ɗin ɗiɗi gadani garnoɗi gila hitande 2019 woni hitande mande nde tawa kadi ɗiɗo batoji ɗiɗi gaddi tawtuɗi batoji ɗiɗi adandi kanji kala ko commande goto ɗi leydi Sénégal wanno kono e oɗo saaha joni laamu leydi Sénégal e laamu leydi Israël kala ɓe jaɓani haalde tigui holno foti coggu ngu no foti la batoji ɗi no foti cooda ha ɗiɗon batoji noon ko batoji kay ko fate patrouille woni tigui ko fate rende maje kadem de leydi Sénégal ƴina batoji kadi dendagal dadiɓe tawa kadi ko dandi koninkoɓe gollotoɓe e maje woni les marins ene mbawi kala saaha wadde hen mission ngaji mumen ɗiɗon batoji noon iɗi jogui tigui wiyete systéme d'arme télécommandé mo 23,30 mm iɗi 12,7 mm iɗi jogui kadi ko wiyete dispositif électro-optique iɗi mbaɗi mitrailleuse légère iɗi mbawi kadi wadde ko wiyete missile sol missile sol courte et moyenne portée iɗi jogui kadi ko wiyete drone tactique ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbadi accident kulɓiniɗo waɗi taska tigui accident ji kulɓiniɗi e nder leydi Sénégal e dow lawol Linguére fade Matam ko otoji ɗiɗi perɓodiri toon yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen hen yimɓe joyo mbasi hewɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musa no fewi gañiɓe ɓe noon e mayɓe ɓe kala nawama to hôpital Magatte Lô mo Linguére yimɓe ɗiɗo noon jangguinoɓe ɗiɗo école aji nder mayɓe hen ɗiɗo ko jangguinoɓe école aji hen goto wiyeteno ko Ngoya hen goto wiyete ko Ngoɗe Gueye keddiɗo o wiyeteno kadi ko Aissata Ndiaye ha joni ko leydi Sénégal keɗen to Rufisque to Rufisque ko école Colobane 2 ko camion dimdunoɗo ciment ha teddi ko kañum tigui gurñi salle de classe école o noon o ɓuuri lollude école Colobane 2 o ɓuuri lollude ko école Baraka e nder commune mo Rufisque banggue funnague ko ñande talata 1er décembre ko nen tigui accident o wonno sanga 23h woni 11h jamma camion o noon matricule mum ko DL 3117D nde o mobbi noon salle de classe o moñi ɗum ha laaɓi holirama tigui Allah wonde moƴƴo noon accident o waɗi ko saaha kay mo élève aji janggoɓe e jangguinoɓe kala ngala e nder ɗin école aji ɗi kay saabu kay accident o waɗi ko sanga 11h jamma kono hollirama dendagal ko tawno ɗon kala sal o e dendagal ko wonno en kala o mobbo ɗum Allah accident o bonde kanko chauffeur o noon hollirama tigui e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar so numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon en teska tigui e oɗo saaha kala ɓeydugol oɗo mborso biteɗo covid 19 mi rosone ɓeydi no fewi nder leydi he laamu ngu noon ƴetti peeje kewɗe no fewi falade ɓeydugol falade kay cargol e ɓeydugol rafi o e nder réseaux sociaux ji noon e nder leydi Mali e nder réseaux sociaux ji noon yimɓe hewɓe kolleri wonde e nder ɗen peeje de laamu ƴettine o tawe hen uddugol école aji e artirde kulal hirtolel woni couvre feu laamu ngu noon yeddi ɗum ha suuri ladde ɓe kolleri tigui e nder haalande mabɓe tawa kadi ko witeɓe CSDN woni conseil supérieur de la défense nationale ɓe ƴettinoɓe ƴettunego ko mesure aji ɗi ɓe ƴettuno ñande 2 lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi no gas ɓe kalani hen kala ko fati e couvre feu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to fanle gawo ñande altine capantati lewru jolal gonɗen du sanga 5h30 woni sanga juulal salatu ko sanga sagataɓe joguitiɓe ha teddiɓe cuwa ande taw kañumen mbaɗi ñangu mumen e base militaire dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan tawateɓe to gawo wonno tawateɓe to gawo tawateɓe de gawo noon helirama tigui ko obiji kewɗi ɓe beddi e oɗon base militaire mo militaire uji France ɓe hinde barkan hay goto gañaki hen hay goto wasani hen fittade mum kono noon hollirama matériel kewɗo boni hen e on ñalawma kadi sanga 5h on ñalawma kadi sanga 6h to base munusma woni tigui laafaji mbulaji tawateɗi to tawateɗo nden falle to kidal toon kadi ko hon jango wangu ni waɗi toon tawa kadi ko obiji bedda e on base sanga 7h on subaka kadi subaka o goto sanga 7h subaka obiji kewɗi fodde obiji jeegom bedda e base munusma tawateɗo to meneka janguji ɗi kala noon ndeɗo fedde witede acmi ɓe acmi tawa kadi ko acmi woni tigui fedde jiye witede GISM woni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ɓe jeytima jangu groupe de soutien des musulmans et de l'islam noon ko fedde tawa kadi ko battinde gollottonde e Al-Qaïda woni tigui acmi woni groupe eta acmi woni groupe Al-Qaïda e nder Maghreb islamique ɓe jeytima wonde ɗiɗon janguji kala ko kamɓe mbaɗi ɗum
ha joni koye falde gawo keddoɗen to falde gawo ha joni ko sagataɓe jogitiɓe ha teddi kañumen mbaɗi jangu mumen e ambulance goto taw ko ambulance o jeeyi ambulance o ko cercle en sogo ñande altine capantati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas maydu ɗundu saga 16 heures woni 4 heures kikiɗen ko ñande altine noon capantati lewru jolal ñande capantati lewru jolal maydu ndu saga 16 heures woni 4 heures ko nden tigui ɓe mbaɗi jangu ngu ko pelle noon ko pelle ceɓɓitiɗe ɗon kañumen tigui paddino ambulance ko joguitiɓe paddino ambulance te ɓe daari ambulance no ɓe joore mumma kuure e condi ko ɗon tigui chauffeur o felliti dartade nde chauffeur o darti noon kamɓe ɓe paye ambulance o ɓe mbawi tigui nanggude chauffeur o e médecin tawa kadi ko médecin gondunoɗo e chauffeur o kamɓe kala ɓe goppita ɓe jeehi laabi mabɓe kamɓe noon heddiɓe ɓe naati nder ambulance o ɓe mbawi tigui leñcidde ɓe itti hen dendagal koɓe jinno ko heddi ko ɓe duppi ambulance o hollirama noon ambulance o ummino ko en sogo o yano koto gawo tawa kadi ko mo sellani tampunoɗo kañum tigui o ɓenno évacué eɓe mbaadi évacuation nawno tigui to gawo ko on médecin noon tawa kadi ko médecin ɗoftunoɗo mo sellani o e saaha moɓe gartanno ko on ambulance woni tigui jannaɗo kamɓe noon chauffeur o e médecin o fala goppitama jeehi haaji men kono ambulance o hollirama tigui duppama hen ha joni ko leydi nali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate ndenka e kisala leydi ndi o holliri tigui kalfinaɗo ndenka e kisala leydi ndi o holliri wonde e oɗo saaha joni o holliri tigui wonde ɓe mbaɗi ko wiyete commande avion goto mo hinde Airbus avion mo hinde Airbus C 295 ko ɗum tigui woni ko ɓe mbaɗi commande e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon oɗon avion noon so tawi kay ɓe keeɓi on avion juuɗe mabɓe ko wattata Airbus ɗiɗaɓo mo C 250 mo Airbus mo C 295 moɓe keɓata e juuɗe mabɓe on avion noon hollirama tigui avion 204 on avion noon hollirama tawmo e hinde Airbus hollirama tigui koye nder hitande 2021 dartode ɗo e balɗe nde ko nden tigui avion wawata yettade e juuɗe mabɓe on avion noon so wawi nadde e juuɗe mabɓe ma waw tigui ɓeydude sembeji mabɓe e ya gartaji kodinkoɓe taw ko avion dimdowo kodinkoɓe e nder leydi he avion gadan noon moɓe joguino tigui taw ko Airbus mo hinde C 295 moɓe jogui adan ko avion moɓe kemno guila kayya ñande guila kayya e lewru décembre 2016 on avion noon hollirama tigui tugui ko naati juuɗe mabɓe faade oɗo jaaha joni o diwi fodde ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi waktu woni 1770 heures ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder ene teska tigui e oɗo saaha joni kewgol fitinaji e kareli wondude tigui e wargoji e nder université ji ndi leydi Mali ñande altine ɓennuɗo o ko fodde capanɗe jeegom coup de feu woni piyanne ɗum tigui woni ko fella e nder université biteɗo FDPI woni tigui faculté de droit public de l'université de sciences juridique et politique mo Bamako lamorgo leydi Mali hay goto noon ala mayɗo hen kono noon hollirama tigui waɗi gañiɓe kadi matériel kewɗo gañi boni hen e nder gañiɓe noon tawe hen tigui jangguinoɓe woni professeur uji université o gañima hen hollirama kadi autoji kewɗi parabluji mon keeli taw ko baluji pellaɗi kañumen tigui jani e parabluji ɗiɗon autoji ɗi noon janguno walla ndiɗo haare noon hollirama tigui o pelle ɗiɗi taw kadi ko pelle foɗodiroɓe oɗo saaha joni yidde ardade université o ko kañumen tigui taw ko étudiant ji e gollidi ardatoɓe université o ardiɓe université kañumen tigui mbaɗi ɗiɗon kareli hen fedde wotere noon ko groupe taw ko wonduɓe e gardiɗo ngal caatal bitegal association des élèves et étudiants du Mali ɓe FDI e gardogol Yacouba Traoré ko ɓen pelɓodiri e groupe goɗɗo taw kadi ko hoorejo commission de contrôle biteɗo Ségou Kemenani kamɓe ɗiɗo mbaɗi ko groupe aji ɗiɗi mbaɗi pelɓodiral toon ha waɗi gañiɓe hewɓe no fewi hollirama noon e oɗo saaha joni yoga e mabɓe kay taw ko responsable ɗiɗon haareɗi e oɗo saaha joni tawe dame juuɗen tawetno tigui e juuɗe laamu ngu noon wawi tigui wadde masala ha jaam fuɗɗima artude hakkude mabɓe koto leydi Niger paɗen e oɗo ñalawma hannde o noon oɗo ko dadiɓe leydi dadiɓe e oɗo ñalawma hannde noon ardi dadiɓe taw ko dadiɓe ɓe hinde dadiɓe ɓe fedde G5 Sahel ardiɓe dadiɓe noon ñalawma hannde o ko militaire goto mo martabatoɗo taw ko Niger najo mo martaba général biteɗo général Oumarou Namata kañum suba e oɗo saaha joni ordina kay woni commandant dadiɓe fedde G5 Sahel kanko général Oumarou Namata noon alarba hanki o mo tawi tigui e jillu makko to leydi France noon tawi jillu makko kanko siftinde o noon leydi France ene jeeya kay e leyɗele Europe e oɗo saaha joni ɓurɓe darade kay nongu fedde G5 Sahel de no wuurde ene wawi gollirade hano hannirtini koto leydi France paɗen to leydi France biyetenoɗo Valéry Giscard
africain destin ko mennoɗo wonde e hoolejo leydi France ordino leydi France ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho woni 1974 ha 1981 ko kanko yalti aduna alarba hanki o ɗiɗi lewru bowte o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko kanko wonno hoolejo leydi France gadano kayito ɓurɗo famnude duuɓi ko François Mitterrand noon lomtinoma e laamu en 1981 koto dowlaji dentuɗi Amérique cakkitoɗen en teska tigui covid 19 ne ƴelliti no fewi e nder windere he kala ha tengti noon to dowlaji dentuɗi Amérique ñalawma hanki o kadi dowlaji dentuɗi Amérique waɗi ko wiyete record woni tigui hono ɓe foti no ñalawma hanki o ɓe mayirama yimɓe hewɓe no fewi ko aduna o koɓe keeɓi covid 19 faade ñalawma hannde o ɓe mayiraka hono ɓe mayira ñalawma hanki o saabu ñalawma alarba hanki o goto ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati e sappo e goho neɗɗo wasi fittade mum ñalawma o goto e nder dowlaji dentuɗi Amérique e nder 24 heures to dowlaji dentuɗi Amérique ñalawma hanki o kadi ko ñalawma ɓe woni record to banggue kay yimɓe antirɓe wonduɓe rafi coronavirus addaɓe ɗen tampini antiri e nder hôpital uji saabu ñalawma hanki o ɓe kolliri tigui ɓe ɓuuri temedere ujunere neɗɗo gaddaɗo ñalawma o goto hanki antirde e nder hôpital uji to dowlaji dentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruuji men ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abou BAH to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on